An kam no wayi, laawol ngol de mbiɗa anndi kam aɗa foti tampude heen de. Mi saɓori tan mbo tampi kono saɓori. Hee, mi yewnino ma. Min ɓuri yewnde ma. Ha! An kam holno neɗɗo waawirta tan an yaade tan? Aɗa acci joom galle ma ga tan poussière uji bonɗi tan ullo e am ɗo e. Alay sago de neɗɗo so yonti yaade tan ko ma yaha. Nganndu-maa moƴƴi milet de. A leeri de. A tooño kono mbaɗi ɗi jewten. Ah. Bisimilla, an kay kala ko jiɗɗa jewten en jewtat. Aɗa anndi mi araani nootitaade mariage o. Ii, ko waɗi? Aɗa anndi won ko addi mi. Ko addi mi ko hay ɗum njiɗmi jewten heen. Eey. Hakkunde Hawwa e Yero. Ko kaalɗen e téléphone ko noon, aɗa anndi ɗum waawaa gaynude ɗum. Mbimi ko mi ara njooɗoɗaa, mi jooɗo. Kaalden. Aɗa anndi kam min welaani mi hay seeɗa. E ko addi kene mettuma heen kadi anne? Yero waawaa jogaade Hawwa. Yero ko jogaaɗo. Yero dawaani, Yero hirndaani. Yero hay dara alaa ko waawi nafde. Min ndonkumi anndude aan, holko njiiɗaa e Yero, sar itta Hawwa ara nannoy ɗum toon. Ay, juulde, woto yiiru no njiirtaa ni. Kadi so a miijiima ɗum, ɓernde ma nde yehiino wonde Yero firtaani, fiɓaani, waɗaani hay dara tan, ɓernde ma nde ne waawi bonde. Min ko aadi tan. Yummum Yero ɗo piɓondirmi e mum aadi ɗo, mi yiɗa firtude heen hay dara, so Allah. Kadi ni min ko mbaɗirmi ko, o wonaa fodde tan kay ko min jeyi. Min kay mbaɗirmi ɗum ko enen ndenndi. Daro, fawɗon junngo ma. Ha? Aan kam yummum Yero. Maayɗo gila hay gooto anndaa. Aɗa seŋii tan e aadi, aadi, aadi. On kay ɓaydi maayi aadi hankadi firtiima gasi. Sinno ko guurɗo kam kersa gite mum. Firtaaki. Wiyaani wuuri. Welaani mi de. Welaani mi ngummoɗaa e ngel ɗon jalil. Njiɗmi ko ngaccen kaa ɗon haala. Min ko njaaɗaa ko meeɗi. Poussière uji ɗi no piiratami ɗo ni e manngu joomam ko mi maayo. Kadi so mi leliriima o bannge ko yeeso ma njiyammi, so mi ajjitiima o ga bannge mi yiya caggal ma, min mi ɓeydo maayde e barke Allah. Ha? Alne. Ɓuri yewnde mi kono kaalatmaami ko wonaa ɗum njaabotoɗaa kam aan. Kono ay, ƴeew, accu kaan haala, ma en paamondire e on sahaa. Aan min mbiɗa anndi ɓernde ma. Ko min tan, min tan woni toon kadi ko min tan, a faami de? Aɗa anndi aan mi waawaa mettinande ma. Wallahi. Kadi mi yiɗaa waɗde hay dara ko muus ma. Wallahi, wallahi. Kono noon ko kaalanmaami ko, ya ɗaccu heen hakkille ma no feewi. Ma en mballondir heen tan. Welaani mi de, alaa noon ko mbaawmi heen kono welaani mi. Ma en mballondir heen. Eyi, moƴƴi en kawri. Jooni noon min kam ko ngaddan, aan Ablaye tan njiimi aɗa naata toon nder suudu, aɗa yalta, aɗa ɗum ni, aɗa wiya ɗum, ɗum ɗo. Min ko hay dara, ko ni tan mbiɗa hojjini, mbiɗa fade ma. So Ablaye addanaama kadi, ndaa ko ngaddantaa ko Ablaye addante ko. Wonta gooto. Mi leeli yiide ko ɗum waɗi. Wallahi mi yewni ɗo. Min ɓuri yewnude ma. Ko sukaaɓe ɓe mbiyata ko mon nammul. Mi yewnima de. Tinno kadi yantin kadi koye boowal ngonɗen. Barke joom ƴeewanani min muusi kam koddiɗam oɗo mo keɗɗen ɗo fallantere mum heedi en o kam bañ. Min kam min manda ɗiɗo cuurayoji kura addoyi heen. Koni hoto waɗ? Mon cuuray o so waɗi cur so arti nder suudu am to haqqillam ruttoto koye ma. Wallahi. An kay nde ko ɗum waddano ma wiide a yewni kam pusuruji en mbarma. Wallay ko mayɗo. Kono won ko fadanmami. Ko ma naate nder tan. Ko fadanmami ko hay. A ustat. Kene mawɓe noon. A ustat duus. Nene, yewninam noon wallahi. Wallahi min ɓuri yewnude. Wallahi ɓuri yewnude. Kono nene noon, nene, mboɗo andi ko adduma. Adduma ko affaire yanginde adduma. Kono nene, min kam so Allah, ƴemo kalda e babam. Amma jayne babam. An wayimo, kala ko kalɗa, o fewra hen dande. Min noon yangine hande, mi yadani hen hande, mi yadani hen janngo. An ɓuura bondinede. Abadi nene ko an wawi baba. Ɗum ko haala ɓiɗɗo. Ha? Andi ko jimmi haalandema. Ndegla mbaya no poɗɗa waade, ka ɓiɗɗo joɗɗa jonde ɓiɗɗo. Min e bamma ko min kaldata, ɗum hoto nani hen hunu huma. Kono min mi yadani ko Hawwa o, ko wi Hawwa o hokku ɗum ko yero ko, mi yadani hen nene, min kam so Allah mi yadani hen. Ko an resete walla ko Hawwa resete? Ala min kam mi resa ha joni. Kono ɓeyde andi ko Hawwa yi yiɗi. Min ala ko mbawmi ko Hawwa yiɗi. Hawwa yiɗa. Hawwa ne yiɗi, mi manda holko Hawwa yi e Yero ha ko Hawwa ne yiɗi Yero. Yero mo dawani hirndani, nafani wuro, nafani e ladde. Ɓay ɗon ko kanko yomi yiɗi. Bamma naati hen ne waɗa ɗum. Mami haalde bamma, kono an jimmi ko ya yaltu hen. Ala nene, mi yaltata hen de. Joɗɗa jonde ɓiɗɗo de. Mi jooɗo jonde ɓiɗɗo kono e dow gueɗel. So wonti o, Yero oppi Hawwa, mi oppa, mi para haala haalaɓe cer. So oppani Hawwa, kala no o naati ɗo, walla ñiima omo yaade Hawwa, mi halan hoore, ngoɗo hoore makko kelenmi. Min ñande mbaɗɗa ɗum. Ñande mbaɗɗa ɗum. Ma ƴeew yumma goɗɗo jibinɗom ko wona min te ngummuɗa ɗo goppa ha mboɗo fofto. Aɗa heewi haala. Min de mi anda. Te ɗum ɗo an e babam, so nan mbawi kam doru ɗum guila e joni. Amma jani kam, an sa haali rek, o, babam paari hen. An sa haali rek, babam paari hen. Te ni Wi mi ummo. Mum ummude kono nene kom kaalowo, kom kaalowo de, kom kaalowo. Nene a nani bombo? Hay batte ma addanani. Kono hay so wutti mo ɓooriɗa o, ala ko gaddantamami goɗɗum. Mom lijjo bagage ma mi ƴeew sa nani bombo. An ɓiɗɗo tan mo gasani jibine tan haala haala dewgal. Ha welani, ha welani. Ko haali ko ne nande gonga. Anda holko Hawwa yi e Yero. Sa Hawwa ne rewe Yero. Mbeɗa andi so baba galle tawi kam ɗo hande. Amin kaldi haala he so Allah jaɓi. Aca. Ayyo, nene. Ayyo, nene. Wallahi, mbiɗa yewnuma nene Ami. Ah. Mi wonani sara, ma wona kam garɗo ƴewdema. Aɗa seli kam. Mbaɗɗa e Demba Bay? Mawɗo. Machallah, a jaajima. An nene aɗa ñanti de. An ko jahata mbiɗa? Ko jaami? Hawwa a ñallinta. Hawwa a wallinta. Ko ngarmi ko galle he woni ka wonata hen ni. Mbiɗa wona hen kay. An a ñallinta, a wallinta, aɗan tan soori wuro. A hulani, a hersani, a miijaki haydara. Aɗan soori wuro tan, a regondire kangaɗo ma o, ma hersirta o. On kangaɗo. Gandumi de min jibinma. Kono a yiyani mboɗo waɗa gueɗe ɗe ngala e lawol. Hol on kangaɗo? Kala mo jiiduɗa kam, taw ko neɗɗo baɗɗo fulla e baɗɗo fayida. Mi sikkano noon, so tawi yumma jibinima, ko min poɗɗa wattude hakkille. Kono an a hersata. An ko jiiɗa e Yero an. Ko ɗum woni. An hol fof tan an, holko poɗɗa tan yiide e Yero? Ha wiye ham ngel ɗo gueɗel aɗa wawi yiɗirde ɗum Yero? Yero ala fulla, ala fayida. Hay neɗɗagal kam, ala e mum. Ɗum tan woni ko kalanɗa ko. Eyyi. Yidde nde wonɗa ɗum. Min mbeɗa yiɗi mo, jiɗiri mum ko Allah e nelaɗo mum. Mi yiɗirani mo haydara goɗɗum. A faami? Jiɗirɗa mo Allah e nelaɗo mum. Mi wiyani kam hara wasi yiɗirde mo Allah e nelaɗo mum, yiyata ko bandi. Ew, joni Kono ko dewgal metti ma. fotani wonde hakkude mon? I, wona ko dewgal ngal woni ko mbimami jiɗiri mum ko Allah e nelaɗo mum ko. An ko hamma uddidde guite ma ɗe. Mi uddiri guitam de, ko kanko yana e ɓerdam, kanko jiɗmi. La ilaha illallah. An Hawwa aɗa faaɗi yitere de? Mi faaɗani yitere kay, ko yiddam de o min. An a wawa ƴewde jogiiɗo, a wawa ƴewde ɗanniɗo, a wawa ƴewde baɗanɗo hoore mum galle, a wawa ƴewde gurnuɗo hoore mum. Ƴewta ko jogaɗo aɗa nannoy toon hoore ma. Ɗum noon woni ko kalantumami, ko mbimami noon jiɗiri mum ko Allah e nelaɗo mum. Yidde wondaka ɗum. Min somi felliri yidde komi jiɗɗo tan. Min mi wondaka jogiiɓe. Jogiiɓe ne mbayno leydi. E waɗi hen yiɗɓe kono min mi yiɗa ɓen, ko Yero jiɗmi. Joni ka pelliɗo nadde e Yero? Ha, safa. Nannguɗaa junngo makko, junngo ma, koyngal ma, koyngal makko. Eey. Onon njaha wuro on teddinira. Min ko Yero njiɗmi noon. A alaa ñeeño. No jamaanu o moƴƴi nde, ɓiɗɗo jaɓata ko jibineede, wona les koyɗe yummum. Gorko ara yiima, yiɗma tawa ko baɗɗo fulla e faayiida. Yumma waɗa ñeeño mum, naata e wuro haalana banndum en fof. Kono koyngal ma, koyngal Yero. Kala to ngarɗon, mbiya onon kumane. A jibinaa. Yumma alaa ñeeño, aan a alaa ñeeño. Rewe Yero noon. Haa yeeso ko laawol. Kono kala ko mbaawɗaa heɓde toon, ma yaadu heen. Annen neen, annen. Ɗum kay haa neɗɗo haalata ɗum kadi. Ɗum woni haala ma, ɗum neɗɗo mawɗo kilifa ne haala kaa ɗo haala. Pour mbeɗa yiɗi Yero. Min kay mbeɗa yiɗi Yero, min mi añaani mi jiɗiri mum ko Allah e Nelaaɗo. Mbeɗa anndi kadi ñeeñɓe ne ngoodi. Kono hatta kadi ko yiɗdam dewmi. Kadi ɗum ko min mbaɗi ko haydara bonaani heen. Walla ne boni? Aɗa anndi kay ne boni, so bonaano, mi haaltaano. Rewe Yero nen ɗo. Na Yero nen ɗo aɗan ɗo. Jooni ko njiɗɗaa? Ngoppa Yero. Ƴeewa baɗɗo fulla e faayiida, jogiiɗo neɗɗaagal, ngaddana ham ɗo. Mi waɗa ñeeñam naata e wuro he. Ƴeew so mbeɗa waawi noon. Min mi waawaa woppude Yero. Mi waawaa ɗum, so Allah. Annen neen, sa wini kay ɓerndam nde mettat walla mi hullani, min ko mi garɗo jewten. Ko mi jewnuɗo, ko mi garɗo yewtidde ma. Mi araani e ma kay pour aɗa haɗe kam ko njiɗmi ko. Annen neene. Hawwa, aɗa anndi mi añaani ma. Njiɗmi nande ma tan kene nafa ma. Ko njiɗɗaa yewtidde am fof, ko njiɗmi yewtidde ma hoddati ɗum. E wadde gasi noon, kaalen affaire mariage o. Hawwa ne kaala haa jooni ko haala mariage kalten. Min ko haala mariage o kalanmi. Ɗum njiɗmi kaala. Njiɗmi ko kaalen noon, so yonti holko mbatten. Eeyi, Ummo, ya jaaraama. I jaabumi heen kay. Mi yewtaani haala mariage, Hawwa, mboɗo mooli Allah, hoto addem haala mariage. Hoppam mi yeeɗa seeɗa. Aan kay ɗakkir tan ndewa e makko, hoto heddu hay dara, dara, dara e aduna ma. Ɗakkir tan rewa e makko. Ko ngonɗon ɗon ɗon? Mbeɗa yiɗi hay annen kay, mi yiɗa ko njiɗɗa. A yinno mi yiɗa ko njiɗɗa, a waɗan fulla e faayiida. Njiɗa ko yinni, ngadda e galle he mi yiɗa, a yiɗaani ko yinni yo mi yiɗ. Wallahi ma yaltu galle. Pour ko dogata ko aɗa dog dog na galle suuɗo. Min so mi ƴetti décision mi waɗa. Mi waɗi ko mbaɗannomi gasi. E ko kalta. Ay min. Eyi. Ko mbaɗɗa ko ɗum ko an hen toon. Taade mi siri dow, mi sammi les, mi haali. Ko camma ha dow, ko camma ha dow, saka ɗo samma les. Gellay so tawi ko jamba, mo andu hikka o naati ɗo yaltata. An, est-ce que an aɗa selli an? Min mboɗo wi ken, mboɗo wi ken, Gellay heɓata ɗon yiɗi wadde gaspiller mon fils, gaspiller mon l'argent rek, e dow bolle puyɗe, ene fonta cukalel, ene détourna ɗum. Yero ko cukalel. Yero mbiyata ko cukalel. Yero ko cukalel. Yero kay diwi wonde ko cukalel. Yero ko ne ɓocco. Hane arti. Ɓocconde kay cukalel ko. Ene resti. An ɓocconde e cukalel holko ɓuri? Mbimi o wona cukalel kay ɓuri ɓocconde. Ɓocconde ne andi ko ne mi yi debbo mbeɗa yiɗi ɗum mbeɗa resta. On ko ɓocconde. Wallahi ko ɓocconde. Yero kay sa yi ko aɗa andi ko woni? Ɓoccongagu haali ko yi wadde ko wawana. Ɓoccongagu ko ɗon haali. Geɗel gongel ngel, plainte o, mi waɗi gasi. Ablaye Fall, nder. Aliou Kanté goto won momi waɗani toon. Kono Ablaye Fall, woɓɓe woɓɓe, kamɓe fof mi nanni ɓe nder plainte o. An kam, an, hay an ne yurme tan, ka bandiraɗo debbo sa yeehi a tampat. A waɗannomi heen. Walla an. A waɗannomi heen. Moƴƴi, ma an plainte o jogor, a suwa. Ko seeɗa jogorɗa dañde heen. Mi haalanma no ay gendarmerie jooɗoraaki ɗo tan. Ngara tan mbiya Sa ɗo jogii goonga, min ko jogimi koye goonga. Hol goonga mo jogiɗa? Ah, mi jogaaki goonga. Hol goonga mo jogiɗa? Wona mi wiino ma ka nattuɗo écrit gella en, écrit wajiɓe. Eyyi, joni yo bon, hakkude men yo bon. No jiɗɗa fof mbaɗa. Kala no jiɗɗa mbaɗa. An ndekene ko tagi gella e cuusal ko fof ko an. Ko an o tagi gella e cuusal. An a sellani. An aɗa selli. A meeɗi yiide ko wayni hulɓinaani. Ha? E mi yehi gendarmerie. Ya gendarmerie. Gendarmerie ala ko waawe ɗum ɗo. Gendarmerie o ko waawe ɗum ɗo, ɗum jimmi famminde. Holko gendarmerie waawi hen? Gendarmerie holko waawe hen? Tous waawa holko? Wona nden aduna o holto tolnino nde? Wona waawi wara, waawi fiya, waawi ɗum, holko addi laamu? Laamu kay addi ɗum ko geɗe mbaɗne so kewi, mbaawa daraade hen, mbaɗa hen fodde mum. A yii galle joom wuro? Galle joom, mi tekki joom wuro tottum plainte. An anda, anda kam, min kala ɗo rewete mi rewi. A weddima? Mi weddima. Wallahi a weddima. Wallahi joom wuro ñande tottirani mo plainte kanko Gellay. Joom wuro arante. An anda ko jahata. Mboɗo sikki tan anda ko woni plainte. Jaami ko gendarmerie, brigade gendarmerie, ɓe mbindi min plainte am laaɓɗo cer. Totti joom wuro. Mi alaa droit yaade galle makko mboɗo totta. Dewgal, taw ko dewgal ɓolal. Mbete ko dewgal ɓolal. Dewgal ɓolal. Wonaa dewgal ɓolal. Won ko soomi les. Ko soomi les ko aɗa anndi ɗum. Wonaa majjere. Il faut julɓe ɓe kaalda e ma. An aɗa selli. Allah de ne waawi ɗum, min ɗum haajam ene bona e ɗum. Pelante jamma e ñalawma, ko an pelante ma holko? La ilaha illa. Min noon mi faami baaba galle mawna ma hangama noon. Ha? An mbiya tan ñen ngal ɗo dewgal wonta jooni kam. Ko wonanno woni hankadi ƴeew no mbaɗɗa. Waaleykum salam. Naam. An mi yewnima de. Jam ñalli? Ñalle. Jam ñalli hol? Mawɗum. Jam tan? Jam tan. Yan gila ngarɗa hannde jiidiraani? Ari ƴewde. Komi jaggunooɗo seeɗa tan neno en. Min komi tikkanɗo. Yenne ko woni? En yooɗi gila ngarmi haa jooni mi yiyaanimo ɗo e galle. Wona aan, wona giƴiraaɓe Hawwa, hay gooto tan moni ari ƴewde yummum Hawwa so arti. Min kay nene meeɗa wayrude ɗo. Kono so a yi mi arani ɗo gila nden kay, holto ñaanomi tan? Meeɗi kay hannde neno en. Mbeɗa yiilotonoma. Sa leeli tan mi abbo ma galle mon. Ɗi ko woni? Aan Aissata, ka sehil Hawwa mbiɗa. Fulɓe noon mbi, woni sehil neɗɗo, ko aɗa yii ko njiimi ko, aɗa nan ko nanmi ko, ndenden ko jogiimi ko. Mi nannataama ko boni, a nannataama to boni, a addata yam ko boni, kadi a waɗantaama ko boni. Kono aan noon, cehilaagal ma e Hawwa tiiɗaani. Ɗo ngonduɗa e Hawwa e wuro he, onon ngondi jamma, ngondi ñalawma, ngondi subaka, ngondi kihiiɗe. Hawwa ne naata Yero, mo wona neɗɗo. Ene hersini ni hay wiide o tan ko gorkam, saka noon ko sehilam walla min jiidi. Tawa aan aɗa fottini gite ma aɗa ndaara. Aɗa anndi won kene waɗa. Ɗaminɗa tan komi maayɗe kam, wona mboɗo jooɗe wuro mboɗo fottini gitam. Kono nene, oto haal ɗum. Hawa minen makko gondi gila ko min sukaaɓe haa no min poti, no min poti ni. Kadi min mi meeɗa jabde hakkunde makko e Yero. Kono min ma noon so neɗɗo yiɗi, yiyata. Hakkunde makko e Yero to tonni ɗo hannde, alaa baawɗo haalde haw nana heen huunde. Kala no kaalmi heen komi haaside walla komi taƴo walla komi bonno. Min noon ko haalde tan mbaawmi. Kanko noon jeyi ɓernde makko, kanko yiɗata. Aissata a wona sehil makko. Oto wi noon. Ka jaadiiɗo makko. Allah. So neɗɗo woni, sa woni sehil neɗɗo, so naati heure, an foti yaltinde ɗum heen. Ya won sehil makko, pijjon, gila alaa no poɗɗon haa poto no poɗɗon ni. Sa naate ko moƴƴaani, o waawa yaltinde mo heen jaɓa. Kanko so naate ko moƴƴaani, a waawa yaltinde mo heen jaɓa. Kono yaadiiɓe. Yidde, hay gooto waawa naatde ɗoon. Am ni kalnaama haala yidde. Ko kanko noon yiɗi. Ɗum woni problème o. Min sinno tan kay ko goɗɗum. Min mi haali jamma, mi haali ñalawma. Alaa fof no mi haaldiraani. Kono min noon nene hannde a hersini ham. Ngati min sa wi Hawwa ko jaadiɗam, wona giɗam, wona sehilam. Min alaa fof to nganndu mi so wonaa ɗo. Gila mbiɗa famde ko ɗo nganndu. An sofni ɗum. Hawwa kala ko waɗi noon. Gila subaka haa naange muta, an nanni ɗum heen. Jaaraama. Min noon mi yehi. Ngarnoomi tan ko salminde ma. Kono min so mi anndi kadi ko ɗum ɗo kadi wonno heen kadi, walla aɗa moftinimi ɗum ɗo. Allah ne seedi kadi mi wayata ndaani. Kono min o wawa tikkande mi kadi ka gati no jaggirmi nenam ni, noon jaggirmami. Kono Hawwa, oɗo sikku min hakkunde makko e Yero. Mbiɗa waɗi ɗon, mbiɗa welti heen walla min ko waɗe, ko yatta Yero ko. Min mbiɗa yaade e makko. Yimɓe fof ne nganndi min meeɗa yidde hakkunde makko e Yero. Foftinam mbimami, foftinam. A watta ko mbaɗanɗa haa ngayna. Ndenɗon, njaaɗon, mbaɗɗon ko mbaɗanɗon haa ngayna. Ngara mbiya ham nene. Min Hawwa waɗi homi wela ha ɗum. Aɗa wela, sa welano, a yaltinam mo heen ɓayri kono sehilaaɓe mbiɗa. Kono ken sehilaaɓe sa dañi bone mi wawa yaltinde mo heen. Ngandumi an de a nanata hoore ma Yero. An, a nanata e hoore ma Yero. Kono ma won tawam ɗo. Min mi heñaaki so Allah jaɓi. ma chaque jour enen ngondi. Jamma e ñalawma mboɗo e sere ma. No, ɗum ittaani. Mi wondaani hay gooto sona aan o. Kono ɗum ittaani. Dewgal jaraani heppude. Kala ko yonti weeɓan. Ittaani. Ko yonti fof weeɓa, ko goonga. Mi faami. Sa yii kadi, gila nden haa hannde hakkunde men no wayi no wayi ni, min woni ko mi suusa baaba ma. Baaba ma holɗum? Pourquoi suusa baaba? Mi suusa baaba ma, ngati baaba ma ganndal ngal o jogii ngal. Neɗɗo no waawi juumde haa haala mo konngol mettungol, walla wiya mo huunde, o waɗa ɗum e nam ko o yiɗaa waɗde ɗum e nam. Ɗum tan tagi. Ça va? Ça va bien? Mbaɗa aɗa selli? Sinon, ça allait bien? Woni ko yiilaade wuro ngo, mboɗo tindina ko mariage o quoi. Eyi, wuro ngo ngonmi yiilaade. Mi yehi galle Oumar Diallo en. E, ne ngummimi toon, mi yehi kadi galle nen Maymouna Dia en. A faami? Nen Maymouna Dia, mi yehi haa Wuro Siidi. A haalni ɓe? E, mi haalni Wuro Siidi naaɓe, e Madina Tooroɓe naaɓe. Mi haalni kadi Fummi Haara Jooɓe naaɓe. Mi haalni kadi Jam Weli naaɓe. Mi yehi haa Seeno Paalel. Mi haalni kadi Seeno Paalel naaɓe. Mi yetti haa Sinthiou Bamambé. Hunaare woni ko mi rewaani. Mi rewaani Hunaare. Hunaare woni ko mi yahaani taw. Sewa. Machallah. To njahnoɗaa an? Min ko mi jahno e galle Mariam en ɗo en. A yaltu oor o oor. Worɓe ɓe ngoni koye ndaarde ma sa yalti o oor. Ɓe cuusaama, hay gooto suusa haaldude e. Ey, kala kaalduɗo e ma mi wara baaba makko. Wallahi mi warat baaba makko. Ey, min nde ɗo balɗe mi darata ko ngonmi koye miijaade mariage aɓe no tan. Kala kaalduɗo e ma, ko mi baroowo. Ɓe cuusa mbiimi. To mbaɗa ni galle ma? Eyi, ko njehen. Min ko no mbaami heppude ni mariage o ara tan, yimɓe mbiya tan Hawwa wonti debbo Yero. Alaa. Min noon, ay min noon mbaami. Ay Hawwa. O, o, an ko wonduɗa kadi? Tan uurde mo ni an. Ko woni ma? Yero walla? An darto, an darto, an Hawwa. Holto ngummiɗon? Ar, a nani, nani, holto ngummiɗa? Ko tabak min ngummi. Jooni ko koye gese ɗe, ladde min ngummi. Ah, jooni on yehi wuro he, on nganndi kala ñande komi garoowo, on mbatti yaade gese. Eeyi, min mbatti yaade ladde jooni. Woppu o wona Salima. O ɗum? Woppu o a Salima. Ana wawa woppude mi, wawa sengtade yam. Woppu oɗo. Ana wawa sengtade mi an. Woppu oɗo a Salima. Ana wawa sengtade mi. Woppu o. An fa lakara mbiya woppu o. Wallahi Hawa o an haɗi kam fiide mo. Wallahi Allah no seedi an haɗi kam. An he, an haɗi kam fiide mo. An, sabu Allah, sa pan oɗo. Billahi wallahi tallahi. Cikiram na ko mbatta joni ko mi annda. Mbatta ko yaade aɗa renndina mi yimɓe yo njaa piye mi. Oɗo yon fiima. He, hen mi haalan ma oɗo woni gara oɗa tan cofɗo tan mo he yaaduɗo sehil makko. Mboɗo jogii bamɗi o, o renndina mi oɗon. On dañi chance ni, Allah waɗi on tuma gaañi mi en fii ɗum. Ayi an. On aɗa waawi fiide manel an. Ndaar, aan e makko fof te, aan aɗa waawi fiide manel an. Te ndaar, ayi, sabu Allah mbiɗa haala. Aɗa ngomi ɗo comme aɗa waawi fiide manel an. Mi waawi fiide mo. Aan aɗa waawi fiide, ayi, aan mbaɗa ko longere ma aɗa waawi fiide. Aan o e manel, mi annda ko manel, mi annda ko mamel. Aan makko peemi. Way, reftu ɗo, way. Ummo ɗon. Ummo ɗon. Awa, o, mi waran mo de. Ummo ɗon. Wallahi, ko aan haɗi kam warde mo. Allah no seedi aan haɗi kam warde mo. Aan ala warde mi. Ngel ɗo cukalel to sel, aan aɗa bonneri, wallahi aɗa bonneri. On bonneri haa maayi. Fiyam. Fiyam. Ya, min mi continue, miɗo tintine yimɓe ɓe mariage o. Ya, ya. Hol mariage? Ya, hol. Rew tan. Ya. Mariage, sika ya, mi rewa ɗo, mi yaha galle joɓɓe ɓe, mi haalna. Par ce que galle joɓɓe ɓe suwa nande assi o quoi. Ya haala. Ya haala. Allah tampin hoore. An aɗa selli an, an aɗa selli. Ah. Ay, mi yaha. An pour mo nongu dem ɗo mi leftu ma ɗo, mi irni ma e leydi, joni, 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 rek, tak. Joni, joni, mi irni ma e leydi, joni, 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 joni. Ablaye, woppu jaamur deeƴ. Ko hoore ma jam, alaa ko mbawanɗam. Ayan, haala mi wona ɗo, ayan. Min haalde, ay haalde ma mbedde, mi oppi mbedde. Yimɓe ndaara men mbiya ko kaangal. Ala, mbiɗa. A woppi aɗa abbi amen. Ngel ɗo lojel cikra on ko wayi. Ay ndaar, ay ma tan fiyani mo. Ma tan fiyani mo. Wuro ngo nan ndaara, mi fiya mo ɗo tan. Dañi erreur. Te ko kaangal, so mi fiyamo tan, Ama Diagne. So mi fiyamo tan ko kaangal. An haala mi ala ɗo. An hokku hoore ma jam. Tama haala ma, heɗe mi haala ma, heɗe mi haala ma, très bien. Heɗe mi haala ma. An, holko mbatta o, o ɗo, omo yinma. Min o yiɗa kam, hol sens muɗum? Ko an woni mo yiɗa mo. Omo yaha, omo renndina mi e, an woni mo yiɗa mo. Wuro ngo ala mo. Ay, an. Wallahi, kala nde ndesmi Hawa ha pari. Kala nde ndesmi Hawa ha pari. So mi kasani gel mama tan wiyam ce. Barki Nelaaɗo Allah, oɗo woni ka restaurant mo ni sa piya haman. An, min a restaurant sa piya haman. O mi restaurant, ala wawa, ɗum a wawa, ɗum a feni. Ɗum. Mo mira feni. An a feni. Mo mira feni. An Ablaye ko bakkata kam. Onon barki Nelaaɗo Allah. Ay, onon, o renta bone muɗum. A faama resta oɗo, mami ude ha ɗigga. Mi soppu ma par kettel, kettel par. Mi renndi ma, mi Yo mi res Hawa ha pari njiya.